Bano ngiɗon nyande 31 lewru Disamba 2023 huɓɓirde lenyol fulɓe les ardungal arɗo Mustafa arɗo Ahmadu nder lesdi Nigeria hauri ha jiha Gombe ngam waɗugo mofre ngam yi'ugo ɓe kefti laabi ɗi ɓe tokkata ngam yi'ugo ɗum walli lenyol fulɓe nder Nigeria enanta bo duniyaru no foti. Lenyol fulɓe hauri ummatoje daga ha Wilawaladu Funa lesdi Nigeria ko hauti bana jiha Taraba, Adamawa, Gombe, Borno, Bauchi, Yobe enanta bo woɓɓe garɓe daga jihaji goɗɗi jiha Plateau be Niger. Ɓe funi ɓe jalɗiri ha lesdi Gombe on kam tabbitingo ɗum hunini ardiɓe hesɓe tammiɓe hakkilango huɓɓirde lenyol fulɓe ha nder jihaji gonɗi ha Wilawaladu Funa lesdi Nigeria. To bano ngiɗon ɗo ni ummatoje kauri on ko moe fu ɗo joɗi ngam rena waruki ardiɗo huɓɓirde lenyol fulɓe ha lesdi Nigeria arɗo Mustafa arɗo Ahmadu enanta bo chairman board of trustee je huɓɓirde lenyol fulɓe Modibo Aliyu wuro Ƴombe ha wakkati no doggineno lamarka nder jiha Gombe. Nda no ɓe jottori ha babal lamarka. Lenyol fulɓe min ɗo nodda en kaute hore. Lenyol fulɓe min ɗo nodda en kaute hore. Lenyol fulɓe min ɗo nodda en kaute hore. Lenyol fulɓe fulako noddi en kaute hore. Lenyol fulɓe fulako noddi en kaute hore. Lenyol fulɓe min ɗo nodda en kaute hore. Albarka annabijo fulɓe en kaute hore. Lenyol fulɓe fulako noddi en kaute hore. Albarka nolaɗo Allah fulɓe en kaute hore. Lenyol fulɓe min ɗo nodda en kaute hore. Albarka fulako meɗen en kaute hore. Lenyol fulɓe fulako noddi en kaute hore. Lamiɗo Gombe Shehu noddi en kaute hore. Lenyol fulɓe min ɗo nodda en kaute hore. Dr. Abubakari Shehu noddi fulɓe. Lenyol fulɓe fulako noddi en kaute hore. Dr. Mustafa arɗo Ahmadu noddi fulɓe. Lenyol fulɓe min ɗo nodda en kaute hore. Mustafa arɗo ɓi arɗo Tanu arɗo. Lenyol fulɓe fulako noddi en kaute hore. Sarki Noma Adamawa noddi jama'are fulɓe. Lenyol fulɓe min ɗo nodda en kaute hore. Alhamdulillah no yetta Allah amma ko mi wolo hani min hani mi wolo e fulfulde amma ɓe mbi mi wolda be ɗengal Hausare ngam wodi ɓe nanta fulfulde ngam majum to har mi wolwa nden bo wodi Gombere wodi Bauchi wodi Adamawa wodi Jalingo to ngam majum to mi wodi fulfulde tema woɓɓe famata fulfulde am ngam majum har min bolda ɗengal Hausare to alhamdulillah muna gode Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa. Nde wakkati o waɗayno jawabu jaɓɓago ummatoje ni ardiɗo huɓɓirde lenyol fulɓe ha jiha Gombe Sayyidi Dahiruna Abba holli seyo mako be yi'ugo ɗum subti Gombe on jaɓɓoto hoɓɓe ngam fuɗɗugo kuɗe huɓɓirde nde hesre. Non bo kadin o wi'i be yi'ugo irin ummatoje gonɓe nder huɓɓirde lenyol fulɓe ɗo ni holli alama dow lalle fulɓe keɓa jahal yeso ko ɓe mari takanasma ngam yi'ugo aniyaji huɓɓirde hesre nden ɗon taski on ngam yi'ugo ɓe ekkitini fulɓe laabi sana'a wato filu je hande e jango ko larani hedi jungo. Nden ha fahin ɓe ɗo taski ngam tefango lenyol fulɓe wallide ha hedi laabi fere ngam yi'ugo ni ɓe ekkitini ɓe kuɗe sana'aji jungo. Nden bolle mako ɗen bo ɗe kolli seyo takanasma ngam yi'ugo ardiɗo kanuɗo nden bo kewtuɗo pottuɗo anduɗo ko huwa kanko on ardi huɓɓirde lenyol fulɓe je lesdi Nigeria wato arɗo Mustafa arɗo Ahmadu sarki noman Adamawa ngam yi'ugo kanko o mari andal hedi ko larani fiji laamu o mari andal hedi ko larani jangirde o mari andal hedi ko larani filu o mari andal bo hedi ko larani durngol e ndemre. To ɗo holli alama dow lalle fulɓe keɓi ardungal kesal nden bo e ardiɗo adilijo tammiɗo waddugo jahal yeso. Nda bolle gaɗaɗe ha dedei wakkati ɗum dogginta lamarka. Bana mi nani ɓe holli nane ɗo hanko Sheikh Ali o holli ma'ana kungiya
les hanko ummi bandiraɓe ummi ɗo arɗo Moustapha alhamdulillahi ƙungiyaji ɗon feere feere jontata nangi daga misalu daga Jalingo ta nangi e lawol Jalingo a faɗi daga tokka sunkani famanga jaha Garba Cede jaha mai hula a sala adilla bali ta faɗi lawol mai samari a tokka ga zabu za ka ha a dirta falo a nan ga lawol man bida to da ha a yi hambanga wala ha a yata a tawata kullu goma goma ta anangi da ha iya lefido ha wani bana modi bobi lese 25 mari majority fulbe amma unfortunately nane wala a tawata kullu don nyama do lawo ko elumo to goɗɗo waɗi hunde na daidai ni to ɓe mbiyata ko pullo ba amma hande e ɗo gaɗa hundeji na daidai alhamdulillahi modibo golli wala iri ɓe en waɗayi laamiɗo Nigeria na go'o na ɗiɗi tati laatake fulɓe zalla wala iri ɓe marayi hande ko en mara mo ma en mbaɗoɓe amma hande en mari mo meɗen bandirawo meɗen hanko national security adibala malla nuhude baɗum pullo ɓi pullo tano pullo ngam non to en dari en gaɗi gonga nafa en ngol notake on ko ngol jaɓɓake on Allah ummina leñol jam ɗum ɓungi Allah laamiɗo faala ɗum yeeso Allah barkiɗi leñol ko yaali ɗo moddiɓɓe men mawɓe e lallamɓe hulɓe arɗale kala ko on fu sasaji ɗi gabaɗa min e laamiɗo Sardawna Shaibu laamiɗo Sada ko andiyam to goɗɗo anda nana inde am to anda andi laamiɗo Sada assalamu aleykum ummatore annabijo Allah ummina leñol jam yetti Allah hawti en ɗo leñol fulɓe ɗo min hawta hoore men koɗe meɗen ɗo min jogo jam bo min nafa koɗe meɗen annabijo sallallahu alaihi wasallam khairu nnasi man yanfa'u nnas ɓuri tan yimɓe fuu mo nafata yimɓe nafoo yimɓe ɓuri ko no majum ko goppi ɗo ngam nafa hoore meɗen ma ɓe nani kala mo wolwoɗo fuu so wi oɗo gañoɓe wi wonɓe hamɓe woni isnaɓe wonɓe hamɓe woni wiiɓe hamɓe woni pasatoɓe hamɓe woni ɓuɗumen to ko feƴƴi ɗum acci ko haani ɗum fuɗɗira ɓe majum ko woni haani ɗum fuɗɗira ɓe majum jangde da ɗum mari jangiɗde ƴettini ɓe jangirde to ɓe gaɗata maje se min haɗa min habda les ƙungiya ɗo fulɓe a leñol fulɓe min tinɗa jangirde kono ɗum waɗi woodi ko ɗum waɗi nomadique ko naane ko mi tami nomadique joni ko waɗa welle haani waɗa ɗum wato lorna hakkilo meɗen dow jangirde so min habdi min hokkiɓe jande diina jande zaman inchallah iri ɗe fof ɓe hostoɓe iri fitinaji ɗi ko hande woni shawara dokkaymi ɗo wongueleñol fulɓe min jooɗi min laari masalaji ko fulɓe gontiri en ɗon mari ƙungiyaji na way min ɗon gaɗa min ɗon fe'ano ƙungiya ba aa ƙungiyaji men ɗi kuwi Allah barkiɗi no goɗɗo tampiri kugal pat to waɗi ƙungiya woɗi ko ka huwata fulanin Najeriya Allah ƙara lafiya da nisan kwana to min laari masalaji ko gonduɗen enen ɓuri ɗuɗugo kala leñol fof en gonay ha nder lesɗe nogas e joyi lesɗe nogas e joyi ɗo ka ɓa en ɗon mari sembe ha maaji
Nigeria en gadi shugaban kasa en fere fulɓe ministre en gadi contrôleur général je custom IG je police wala matsayi ɗum goɗɗo jogoto ha Nigeria ɗum goɗɗo jogaki to amma jotta se warti bana enen go warti ba enen on ɓawo en jokkiɗo bo ha leddi ɗo seeɗe ɓe gaɗi doka nden woɓɓe feere lutti haddamo ha jotta ine may ɗon lutti amma enen ko nasara wara fu tafawa ɓalewa ñande may nde o yehi yaago majalisa o sali yadugo kala ko nasara waɗi wakkati ɓen ñamori hañum mari sembe nde o wari o ko sew ɓorni gaare leppi o hufni hufnere sañande saki o waɗi sarla leppi o waɗi jompa leppi o jogi deftere Qur'an nden derɗiraɓe komin geccata yimɓe naaɓe gaɗi ƙungiya ɗo ngam yaha rusa ƙungiyaji minon ka kuugal ƙungiya ɗo holla ƙungiya ɗo min ƴewnirta goɗɗo konngol min ƴewniramo be kuugal ngam Allah wonde Allah famni min ceyi bo himɓeji ƴewnama ɓe notake nos ispar wala jiha ka waray Adamawa wari Borno wari Yobe wari Bauchi wari nda Gombe nda Taraba nda Filato nda Niger State so ngam may min seyi masin Allah walle en Allah hokku en nasaraku assalamu aleykum ke shamake dan gwairo na kai a fulbe sakir in power da fulbe sakir in power ina san da fulbe sakir in power su taka marasa kayan yaƙi sun sai saya waɗansu hikimomin yaƙi duka sun iya suka ce da shehu su ba su bin shiriya sai an gwada a ga mai yaƙi gwado sun kuyu shehu madikan mayaka nasa sai ya kira a ko'ina nan da nan sai ga su sun hallara suka shiri yaƙi kowa ya ja ɗan mara ya ce mazaje kun haɗi yau da ɗan foliyo ishanmu ya hau kansu yana ruwan kibiya da tsitaka da masu kama da wakiliya da suka ga babu ci sai suka ce a tsaya sun yarda Allah ake bauta wa shi ɗaya
daga o nani bolle feere daga yalɗirɓe sey ɗum hunini ardiɓe kuɓɓille ɗen ɓe jihaji ha wila walade fuu na lesdi Najeriya wato North East. Takardar shaidan cewa yayi hunini ɓe wodi dokke malafaje ko ɗum hokki yalɗirɓe ha babal ngal non bo daga ɗon bo kadim sey kanko baba moftorde ardiɗo huɓɓirde lenyol fulɓe nder lesdi Nigeria arɗo Mustapha arɗo Ahmadu sarkinnoman Adamawa nda dede bolle tedduɗe ɗe o waɗi dow fulɓe nden bo o holli dede hanko bo laabi ko hani ɗum tokka ngam yugo ni ɗum feerotiri huɓɓirde nde enanta bo goɗɗe kuɓɓille nde fulɓe mari nder lesdi Nigeria o wi huɓɓirde maɓe kam feere nde woni ngam yugo nde ɗo hoori hakkilo hedi ko laranni fiji filuji enanta bo wallugo lenyol ngam heɓa jahal yeeso ɓe jongitiro ko'e maɓɓe be ko ɓe tammi hugo ha yeeso. Nane ma ɗum jahangal mon on ɗum dongal mon on ɗum hakke mon on laarani ngam min sey be warugo mon ha nder jahangal komin kosi min warde be majum hande min wari ngam en darna kungiyangol layon fulɓe ha North East ɗum Nigeria Adamawa Bauchi Taraba Gombe Borno Yobe kungiyangol fulɓe ɗum min waɗani fulɓe skill empowerment and support initiative min ɗo andi en ɗo mari kungiyaji ɓoy kungiyaji ɗi balliti jahangal fulɓe ha Nigeria min yetti be wallide ɓe waɗata wallide ɓe waɗi bo walliti fullo har hande ha Nigeria ɗum ɓeddan fullo daraja min wari bo ha jahangal ɗo ngam min maha be ko ɓe waɗi en ɓedda waɗugo feere ha dow majum min waray ngam min kaɓa be kungiya feere min ɗo yela kala kungiya ɗum woni je fullo pat andi ɗum leyon ɗum ɓiiloyon ngam majum min ɗo yela on asta ha nder kungiya leyon fullo fullo kam ɗum andira be fula min mi dari ɗo mi arɗo mi tani ko arɗo mi tanirawo arɗo mi woodi arɗo jeenayo ha yeeso am bako min mi laati sappo ha nder jeenayo ɗo bo baba on maya hokka ɗiko baba maya hokka ɗiko baba maya hokka ɗiko ha ɗum wari ha dow am jeenayo sappo ɗo na way burdi nasti suudu be ngorgu ba pat ɗum baba on mayata hokka ɗiko amma min Allah waddi keerol majum mi waɗi hakimi amayo faram duuɓi 23 mi rotti baba am amma jotta mi wallini miɗo waɗi ko mi wallita fulako be diina am ɗuɗɗum ha Nigeria alhamdulillahi kungiya ɗo nden fulɓe min yetti moɗon on kawti on wari en kawta hoore ngam en maha jahangal ɗo ha nder ko en mahata jahangal ɗo bana woɓɓe feere feere boni boy kala ko ɗum ummi ha leddi ɗo pat se e wiya pullo kala ko ɗum ummi pat e wiya pullo amma ko waɗi a yeccata boɗɗi ma ko sey kalludina mo waddi diina islam ha Nigeria mo waddi diina islam ha Africa lamorɗe fulɓe no en mari ha Nigeria modiɓɓe ɓe cheikhu en noyi en mari fuɓɓe fulɓe ha Nigeria professeur en noyi fulɓe noyi waɗi ministre waɗi shugaban kasa fulɓe noyi waɗi ministre waɗi gomna fulɓe noyi ardi jamatore ha leddi Nigeria ko waɗi ɓe yeccata boɗɗi maɓɓe so kalludina woodi kabila je wala
kalluɗo ha nder na wala ko a yi pulluɗo wawi pat fami ɗo sittirinama ɓe ekkitinimo on gam o wara o wonna en inde wodi mo wari ekkitinimo gam o wonna inde pulaku ɗo en fama ɗo ɓeɗo naftiro en wonna inde meɗen to sakaci bo ɗo ha meɗen enen fulɓe men sakaci ko woni ha meɗen ɗo ha nder komin jooɗi min laari min mbi to dikka en wurtina saari feere je en woytinta jahangal meɗen ha Nigeria aran ni bana chehuje meɗen o wolwi andal ɗum boko andal muhammadiya en yeebi ha nder yeebare je en yeebi bo en yeebi en daray en hawti hoore ha leddi ɗo enen fulɓe kawtal hoore ɗum min nufata kanjum an pullo mo woni ha ledde aɗa jooɗi a watta mu'amala a watta harka ɓe komoy to na pullo mo woni ha ledde an pullo mo woni ha nder wuro mo a watta harka ɓe komoy sey mo woni ha nder wuro to no jonde meɗen waɗirta tokkitta bana ni mo ledde ɗo nde o jangata an mo nder wuro ko a yiɗi har o hoosa a daayi mo kanko oɗo jooɗi o wi sey nayi tan oɗo dari nayi no watta ɓikkon ma ko janga an bo aɗo ha nder wuro a jangi a huwi kuugal gomnati a mahi saare boɗɗum a soodi mota boɗɗum aɗa ɓorna limse boɗɗum aɗo waali ha AC amma to aɗa jooɗi ha suudu ma ɓe holli ha télévision hande ɓe mbi ɓe waɗi fulɓe kaza sey a nana ɓernde ma metti to ɓernde ma metti ɗo ɗime a waɗi ha dow mum ngam ta ɓernde ma metta a sey to a pullo aɗo ha nder wuro aɗo waali ha AC ɓeɗo bonna inde leñol maɗa wala ko a waɗi ngam a walla leñol maɗa holli a wallay pulaku derɗiraɓe men ɓe woni ha leddi yarata bone ɗo ɗime min watta ngam min itta ɓe ha pellel ɗo en ɗo mari laabi may boy ko en hawtata ɓe ko'e men en naada gomnati en naada mallum en naada balɓe jawdi men en naada ɓiɓɓe men ɓe gomnati ngam en wallita e itta hoore men ha nder ko en woni ha nder wallidota aron may en mbi andal ha saari komin mari min yiɗi en dilla min laari leñol fulɓe ha Nigeria en yetti en mara makarantaji har en mara university je meɗen ha Nigeria nden ha blueprint amin komin mari haaje min ɗoma hari haaje inchallah jahangal ngal to on hokki bawal ɓawo en maran makaranta daga skill acquisition en maran makaranta je secondary school leñol fulɓe en maran makaranta je boarding school skill acquisition boarding school secondary school nden en maran university leñol fulɓe ha Nigeria to Allah hoddi min tefay gomnati waɗa to a yerdi mi yerdi enen be hoore meɗen en waɗa university ha Nigeria en ittan hoore meɗen en waɗa gomnati be hoore maga tefan en o wara en nasta nder jahangal min yiɗi min fuɗɗira be skill acquisition jangungo ɓinguel tan non gam a jangguinimo a hokkaymo ko o huwa ha jotta aɗo ɓeddi boralla ngam ɓikkon ɗo ɓeɗo jooɗi ɓe janggay duuɓi 15 16 nogas ɗiɗi ogo nogas e joyi min waddan ɓe andi sana'aji ɗo wara janggina ɓe nden min ɗo mari committee je empowerment je ɓe jooɗata ɓe laara kala ɓinguel ko jangi fuu nomin watta to o timmini min hokka mo kare sana'a mako sannan chaptaji amin je step ɓe hokka ɓe pellel jonde haɓe watta sana'a ɗo ɓeɗo waɗa monodirin maɓɓe ɓeɗo laara ɓe nden ɓeɗo wadda ɓiɓɓe feere bo ɗo ekkitina ɓe ha sana'a hande to a hoosi a dilli enen pat haɓɓe en ɗo mari kawye to en dilli luuɓeji kawye meɗen ɓe ɓuuri wardugo be machine ha luuɓe ɗo ɗum fulɓe amma ɓe watta pashi ɓe watta gera machine may bo machallah ha sey handi ɓiɓɓe meɗen anda mara ko ɗum ɓe ekkita sana'a waɗugo tais fiugo pano waɗugo POP joɓugo gera machine waɗugo gera mota har en yotta en maran en ɗo ekkitina ɓe no ɓe tappata paɗe no ɓe ñotirta sana'aji ɗo ɓe watta bonondaji ɗo security committee amin jooɗan laara ɓe watta bonondaji ɗo no en watta en desa ɓe en wata ɓe ha makarantaji ɗo ɓeɗo ekkita sana'a nden ha makaranta ɓe ekkititta sana'a ɗo
tonton modiɓɓe meɗen warata huwa kugal ekkitina ɓe jangina ɓe dina islama maɓɓe ngam goɗɗo ɗo jooɗi ko no o nangirta seyno ni o wawata ko o seera ngam majum wara ekkitina ɓe ɗiɗo ɗo ngam ɓe latta ɓe ɗo janga dina maɓɓe ha pellel ɗum nden to ɓe jangi dina maɓɓe e ekkitina ɓe sana'a en waɗi registre makaranta en hokka ɓe certificate min waɗa empowering maɓɓe en hokka ɓe haɓe joɗata en wallita ɓe ɗo tokki laara ko ɓe huwata to ɗo ha nder go'o min yiɗi min waɗa ha tsari may ɗo yaha kala jiha fu min mara secondary school gotel je leñol fulɓe to Allah waɗi sey ha Nigeria pat min mara university je leñol fulɓe ha university min yiɗi min waɗa je leñol fulɓe ɗo bo na a wara na pullo tan jangata ko nasara o kala irin yare fu wara o janga tonton ngam o anda ɓe ɗo ɓe wiyata pullo machallah ɓawo ɗon ha nder jahangal min mari en ɗon mari committee je security wodi director security laamiɗo Bapio ɗon accuɓe en ɗon mari mawɓeji meɗen ɓiɓɓe meɗen fulɓe ɓe jogi mukamiji ha security agencies je Nigeria daga IG daga general soja en wala yiɗi pellel security je en wala inchallah ha jahangal en yahata min naadan ɓe ha jahangal ɓe hawtan ɓe hokka shawara noy security pullo latata ha Nigeria adadi member ɗum mi mari o nastan website amen o wawa o laara ha nder majum ɓe yada ɗum hokkan 1,000 ɗon ɗum state chapters hokkata ɗum kala member mo hokkata ha nder ko ɓe hokkata ɗo na a hokkan ngam min wata ha jibaji amen ɗum waɗata kuugal men en huwata ɗo dole on setto jawdi nasti wala no jawdi nastira ko setto en ɗon fuɗɗi ha nder majum min wiyata foɗɗo min ɗo tappa ɗum ha dow 200 on be ɗo ngam majum ha dubu ɗiɗi ɗo ha dubu ɗo min itti 200 kanjum on ceede fo lutti 800 national hosan 400 state chapter hosan 200 local government chapter hosan 100 world chapter hosan 100 be bolle ardiɗo huɓɓirde leñol fulɓe je lesdi Nigeria mi waddi ragare taskaram takanas ko mi waddani on ha wakkatire nde Yusuf Ishaq Buba wi'ata tokke Pulaku TV hedi YouTube ngam larugo dede taskaramji ko saloto nder duniyaru takanasma hedi ko larani leñol fulɓe ha ɗo mi wi'ata on bo kadim to ngi ɓawo tabitine redu ɗum ardi siwte jam